Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أرسل إلينا محمدا صلى الله عليه وسلم رسولا كريما بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله وسراجا منيرا. فختم برسالته الرسالات وبنبوته النبوات، وجعل شريعته هي آخر الشرائع وأتمها وأكملها وأوفاها بما تتطلب له الحياة البشرية. فقد بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة، فعبد الله حق عبادته وقام برسالته حق القيام، وكان مولعا بأن يتميز بشخصيته الإسلامية وبعقيدته الإيمانية عن المشابهة بمن خالف دين الحق صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين ساروا على منهجه واتبعوا سنته وسلكوا طريقه في اتباع الحق والابتعاد عن المحدثات ومشابهة الكفار، رضوان الله عليهم وعلى جميع من سار على منهجهم واتبع سنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. وبعد، معاشر الأحبة، الأئمة، السادة والقادة، العلماء، طلبة العلم، أيها الجمع الكريم، في هذا الوقت المبارك وفي هذا المكان الطاهر الذي هو بيت من بيوت الله، وأمام هذه الوجوه النيرة، يطيب لي أن أقدم لكم ما يجب للمسلم أن يقدم لأخيه المسلم إذا لقيه، وهو التحية الإسلامية الطيبة المباركة. أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, o teddi, o mawni, o toowi, o senike, o laaɓi. Ko kanko woni bajjo mo ronka, kanko tagi tagoore nden, kanko wurni nde, kanko woni e fewjude fii mayre. Ko o waɗi e tagoore nden wo ko ɗum wonata, ko o hoddiraali wo laatataako. En yettii mo e moƴƴereeji ko moƴƴi e meɗen, o waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, o waɗi en julɓe. En yettii mo ko o suɓanii en Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, o neli e meɗen. Nulaaɗo ɓurnaaɗo, no Pullo wi'irata non, ɓurnaaɗo. O weltini wonande jaɓanɓe mo ɓen, o rentini saliiɓe ɓen. Allah waɗi mo hujja, ittugol hujja muɗum e hoore tagoore nden, fii wota ɓe innu, "Ma ja'ana min bashirin wala nadhir." Menen dey waajotooɗo araano yeetii men ko ɗum ɗoo men haani waɗde, rentini men, wi'i men ɗum ɗoo men haanaa waɗde. O Nulaaɗo meɗen, o darino e golle ko Allah halfini mo kon, ko o nuli mo kon fii muɗum, darande ɓurnde moƴƴude, ɓurnde timmude, ɓurnde labeede. O yottini haa hewti, o ɓangini haa feeñi, o anndini haa anndaa. O laɓɓini poy haa guɓe e conndi senndondiri, fenaande e goonga pottondiri. Oo ɗoo Nelaaɗo meɗen, sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, Allah wurtani mo wondiɓɓe timmuɓe giggol, moƴƴuɓe no ɗoftorta, no jokkitirta, no ñentinirta. Ɓe yeeyi ngurndan maɓɓe ɗan fii no diina kan darora. Ɓe yanganii diina kan, woɓɓe lutti e muuɗum. Ɓe wattitaali, ɓe waylaali, ɓe yiltitaaki ɓaawo makko. Allah waɗi ɓe fow ɓe timmi e hoore ko Allah yiɗi yarlii kon. Yo Allah juulu e ɓee ɗoo, kañum kadi yo juulu e kala jokkuɗo ko ɓe jokkunoo kon ka diina, watti batteeji maɓɓe ɗin, rewi Allah no ɓe rewirnoo Allah non. Allah taw hara ko e ɓen ɗon tawaɗen enen kadi. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, karamokooɓe, taalibaaɓe, almaamiiɓe, ardiiɓe nokkuure nden ɗoo ka diina e ka dawla, koohooɓe e duhiiɓe e suddiiɓe, sewɓe e mawɓe, haray on jarnaama, on weltanaama nootagol ndu noddaandu Allah, nootagol noddaandu fii tummbondirgol e musiɓɓe muuɗum julɓe, ɓeydondira beru ko Allaahu hoddiri. Haray en torike Allah subhanahu wa ta'ala, mooɓindirɗo en ɗoo sabu ɗoftagol mo, yo mooɓindir en ka aljanna ɓurɗo toowude, hara lette addaaki ɗum. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu nde toolannde men ɗoo sabu bakkaatuuji men ɗi faggitinoɗen ɗin, o yaafoo ɗi. O townana en darajaaji men ɗin, o mawnina njoddi men ndin, o yoɓa en haa o yoɓa en aljanna ɓurɗo toowude on. Allahumma amin. Haray miɗo weltanii ɓe, e musiɓɓe meɗen yuɓɓindiranɓe en nde toolannde ɗoo, ɓe joldi, ɓe ƴawri, ɓe jindi. En torike Allah baraaji ko heɓotoo ɗoo kon, Allah yo waɗu hara geɓal maɓɓe ngal hino mawni. Haray sikke alaa nde toɓɓere nde ɓe maakani en ɗoo ka uddutugol yewtere, ko toɓɓere haanaande yewteede fii muuɗum hannde. Ko waɗi ko haani kon, junngo ngon haanaa iwde ka ɓuuti ɗon, haray ko yo mawlu ɗon sowno woo sowno. Ko fewndii fewndo ɗee balɗe ɗoo e aduna on fow, so wonaa nokkeeli seeɗa ɗi Allah yiɗi, o suɓi ɗi, o hertini ɗi. Ko eɓɓangol fii ko woni e arde ɗoo ko, ko saati kon, ɗum ko 24 on e 31 on. 24 e 31, hiɗen anndi ko feetooji, ko Eid. Haala Arab ko wiyetee Eid, huwa al amru alladhi ya'udu ba'da marratin thumma ya'ud, imma ya'udu ma'a kulli shahr aw ma'a kulli sana aw ma'a kulli usbu', samma eidan li'annahu ya'udu, thumma ya'udu marratan ukhra, thumma ya'udu marratan ukhra. Ko wiyetee feeto ka haala Arab ko huunde fillitotoonde, yahaynde ara. Nde arta, wiyee huunde kaari hewtiti, yaha kadi feƴƴa, yaha wiyee kadi hewtiti. Imma hara ɗum ko yontere yontere ardata, ma hara ko lewru lewru, ma hara ko hitaande hitaande, ma no waawi hara ko duuɓi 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 ko happa. E moftaali ɗin ko Allah tagi kon e ɓiɓɓe Aadama ɓen, no waɗi nooneeji nooneeji, no serta ka mbaadiiji, wonde sertire nokkuuli hoɗaaɗi, wonde sertire gori ɗin, wonde sertire ɗenɗe ɗen, wonde sertire finndeeji ɗin e diinaaji ɗin. Ko ɗum waɗi haray jamaa bee jamaa no woodi finaa-tawaaji maɓɓe, no woodi mbowkaaji maɓɓe, no woodi no ka ɓe aggi ngurndan maɓɓe ɗan, ɓe fow ɓe haldi, ɓe fotti, ɗum ɗoo ko yo mawnine, maa ɗum ɗoo ko yo teddine, maa ɗum ɗoo ko yo hoyfine. Ɗum ɗoo non, si ko yimɓe ɓen tun haldi fotti, yo ɗum ɗoo mawnine, yo teddine, haray ɗum ɗon ko aada wi'etee, ko mbowka, kono naa diina, rewirtaake Allah. Ko rewirtee Allah kon, ko Allah ma e ɗenngal Nulaaɗo makko, o wi'ata ɗum ɗoo no mawni, mawninee ɗum ɗoo, mawniniron ni. Ɗum ɗoo no teddi, hiɗon haani teddingol ɗum ɗoo, teddiniron ɗum kadi ni, o noone ɗoo. No waawi tawa ko nokkuure teddina. No waawi tawa ko zaman fewndo teddina. no waawi tawa ko neɗɗo teddina. Kono ɗum ɗo, si tawi ka diina, wonaa yimɓe ɓen haldata fotta. Sabu si ko yimɓe ɓen haldi fotti, mawninen nde nokkuure ɗo. Woɓɓe goo kadi haldoyay jooni fotta, kamɓe kadi yo ɓe mawni nokkuure goɗa. No gasa ara jooni pooɗondirgol, maa nokkuuli mawninteeɗi ɗin ɗuuɗay jooni. Ko noon si tawii ko goɗɗo ɓe haldi ɓe fotti yo oo ɗoo mawnine, woɓɓe goo kadi no waawi haldugol fotta mawninen onen, enen kadi oo ɗoo, oo ɗoo, oo ɗaa ɓuraa oo ɗoo. Ko ɗum waɗi aadaaji yimɓe ɓen, so en ndaarii mbowkaaji ɗin, finaa-tawaaji ɗin, en taway ko ɓee ɗaa woowi kon no serti e ko ɓee ɗaa woowi kon. No ɓee ɗaa gerdata non no serti e no ɓee ɗaa gerdata non. Ko ɗoo so a faalaa anndude ko sincaa ka diina kon, e ko tawata ko original, ko diina kan tigi, ndaaru. Si a yahii ɗoo, a tawi ɗum ɗoo no waɗee, no wi'ee ko diina, no rewiree Alla, noone no waɗiraa no rewiree Alla. A yahii to, a tawi ɓen ɗon alaa e waɗde ɗum. E fow ko ɓe julɓe. A yahii ɗaa kadi, a tawi ɓen ɗon alaa e waɗde ɗum. Anndu haray ɗum ɗoo ko ko bakaa wattaa ka diina, kono hari naa diina non. Fama aktharahu. Emba ɗum no ɗuuɗi hannde. Jooni non, julɗo, ko honɗum o haani waɗde telen ka diina makko? Fii no ka hiwora, hara ka yirbaali, ka yeebaaki, ka bonaali. Ko haani tawo ko yo waɗu shakhsiyata rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, personnalité Nelaaɗo on, o waɗa ɗum ɗon qudwa makko, ɗon woni o eɓɓa ko ɗo mi woni e ñemmbude, ko ɗo mi woni e eɓɓude piiji an ɗin fow no Nelaaɗo wa'unoo non, ka dewal, ka jikku, ka finde, ka huuwondiral, ka neediiji, min kadi sago an ko non mi wa'ata. Ko ɗum wasi Allah wi'i en, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Gomɗii no woodani on, onon julɓe ɓen, ñentinirgal ka Nelaaɗo. Ko woni ñentingol? Ko ñemmbugol, nanndintinnagol, wa'inkinnagol. Si en ndaarii jooni, en taway sukaaɓe fewndiiɓe fewndo ɗoo buy e maɓɓe hiɓe mari ñentinteeɓe, hiɓe mari ñemmbeteeɓe, hiɓe mari wa'intinneteeɓe wa. E maa ko starɓe anndaaɓe ka ballon, maa ka tournugol filmuuji, maa e fijindaaruuji goɗɗi goo. Hara suka on hino faalaa wa'ude wano on. Jooni non, o waawataa sansude mbaadi makko ndin e tagudi makko ndin, ka junndi e ka cemmbe e ka ŋari, o moƴƴina wano on ɗon moƴƴinori non. Si himo waawnoo, ko ɗum o waɗaynoo. Kono ɓay o waawataa waɗde ɗum, ما لا يدرك كله لا يترك جله. Ko heɓataa ko fow ko, wota faɗo few, o etoo jikkuuji makko ɗin, comportement makko on, no o wowlirta non, no o yaarata non, no o ɗumanorta non, o etoo yo wa'u wa on. Si on laƴay, kanko kadi o laƴinkinnoo. Si o wowlay, o moosa, o towna balaaje, kanko kadi o gerda non. Ɗum wiyetee ñentingol, ñemmbingol, nanndintinnagol. Jooni non, an julɗo on, Nelaaɗo maa on Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, ko oo ɗoo innaɗaa yaa wa'u wa mum. Jooni non, ndaaren Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam e ɗii feetooji. O arno, o tawi ɓe wonaa julɓe ɓen, imma ko alyahuuduɓe ɓen, maa ko annasaara ɓen, maa ko almajuusɓe ɓen, maa ko e mushriku Qurayshi. O tawno ɓee no jogii feetooji, wiyetee ayaad, iidiije, hiɓe jogii ñalormaaji Tawa si ɗin ɗon hewti no woodi ko ɓe watta e nder ɗin. Feññingol imma welo welo. Hunaka mazahir kathira lil a'yad. Imma li sun'i at'imatin muayyanatin bi naw'iyatin muayyana, aw bi khiyatati thiyabin wa sabghiha bi namatin muayyan, aw bi wad'i al wurudi bi sifatin mukhassasa, aw kayfiyat muayyana. Jooni noon fii feetooji ɗin no jogii feeñalle ko yimɓe ɓen hollitorta, feeñira si tawii feeto ngon hewtii. Nooneeji goo, feetooji goo haray ko ñaameteeji moƴƴintee, moƴƴiniree façon. Gatooje moƴƴinee, tawa on noone ɗon moƴƴinaama woo nden ñande tun. Si feƴƴii nden ñande, haray ko arata kadi wa nden ñande. No woodi nooneeji goo tawa ko noone conci, ñoongo hertiingo, maa firtingol bagi on e noone. En tout cas, alhaali mo tawata on ɗon anndinay awa ɗum ɗoo ko fii ngal ñallal ɗoo. Maa parugol cuuɗi ɗin, moƴƴina taabe ɗen, waɗa fuleerji, waɗa nooneeji no anndaa si ɗum ɗoo hewti haray fow ko yo waɗir oo noone ɗoo. Ko wiyetee mazahir, feeñande. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, o tawno ɓen no waɗa ɗum. Lakinnahu kana yuhibbul istiqlal fi aqidatihi wa fi sulukihi wa fi akhlaqihi wa fi muamalatihi. Kono Nelaaɗo no yiɗno wonde feere, hara na bukkol jokkutugol iwtira ɓaawo. Mo yiɗno heɓude indépendance ka personnalité makko, o yiɗaano wa'ugol tun wa yimɓe, no ɓen ɗon wa'i non, kan kadi o wa'a non. Ka jikku makko, ka huuwondire makko, ka finde makko, ka dewe makko, ko kanko ko o feere. O ndaarataa fii ɗum ɗoo no waɗeede, awa buy no waɗde ɗum ɗoo, jamaa on fow no hittini fii mum, o hittina fii mum mukk. Ko ni non julɗo haani waade. So wonaa ɗum, o yoosay kala ka o yahi, no ɓen ɗon wa'i non, o wa'a non, o wontii dooñorgal. Ɗum non, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, so a yii o woni shakhsiya mustaqilla, o woni neɗɗo jogiiɗo indépendant muuɗum on, wonɗo kañum tun feere, humaaki hay nokku e aadaaji yimɓe, e mbowkaaji goo, ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko yamiri mo ɗum. Ko waɗi ɗin mbowkaaji, ɗin iidiiji, ɗin feetooji, ɗin ñalormaaji hertinaaɗi, imma ko mawningol, maa ko fijugol, maa ko ɗum ɗoo, ɗii ɗoo fof ko ɗi mahi ko e hoore mbeleeɗe. Kulluha mabniyatun alal hawa. Ko ɓay weli en waɗen ɗum ɗoo, ɗum ɗoo no wela en. No wela hii, no wela oo ɗoo hii, no wela mi min kadi. Awa waɗen. Ko ɗum Allah wi'i mo, kambani mo kanko Nelaaɗo on tigi, fii jokkutugol ɓen waɗa ko ɓe watta kon, ɓayle ko ɓe watta kon mahaaki e hoore yamiroore Allah. O wi'i, "Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi, ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir." Wallahi, si a jokkii ɓe e ko weli ɓe kon, ɓaawo le ganndal arii ka maaɗa wonde ko ɓe jokki ɗoo ko, ko samakala, ko mbelaaɗe, wonaa ko yamira. A tewike a jokkii ɓe, ɓay hiɓe ɗuuɗi, ɓay hiɓe jogii doole, ɓay hiɗa jogii intérêt e maɓɓe, ɓay hiɗa faalaa faamondiral hakkunde maa e maɓɓe. Innaka idan la min, ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Haray anndu ñande Alla nanngoy ma woo, a alaa jinnganoowo ma, a alaa walloowo ma e lette Alla ɗen. Nokku goo o wi'i, "Wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, innaka idan la min al-zalimin." Wallahi, si a jokkii ɓe e hoore ɗee mbeleeɗe ɗe ɓe woni e hoore mum, welii, fotii, ɓay no wela wonkii kin mi waɗay. A accii ko Alla yamir maa kon ɓaawo le a anndii ɗum, haray a jeyaama e tooñooɓe. O wi'i nokku goo, "Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, wa la tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun." Refti men waɗu ma e hoore shari'a laawol. Shari'a ko laawol. Men waɗan ma laawol no rewraa Alla. Laawol no wuuriraa an ka jikkuuji maa, ka neediiji maa, ka huuwondire maa, ka finndeeji maa. Men waɗan ma laawol feerewol, feewungol, focciingol, mahiingol e hoore daalol Alla. Jokku ngol ɗoo laawol, wota a jokku mbelaaɗe ɓen ɓe anndaa. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a. Wa inna adh-dhalimina ba'duhum awliya'u ba'din wallahu waliyyul muttaqin. Ɓee ɗoo, si a jokkii ɓe e ɗii mbowkaaji maɓɓe, e ɗii aadaaji maɓɓe, e ɗii finaatawaaji maɓɓe, e ɗii feetooji maɓɓe, ɗi mahaaki e hoore yamiroore Alla, ɓe duncantaa ma hay huunde telen Alla. Si Alla muuyii lettugol ma ɓay a lunndike, ɗum ɗoo ko wonaa e wi'eede ko nelaaɗo, wonaa wasi nelaaɗo waɗay ɗum few. Haasha wa kalla. Woɗɗii woori ka nelaaɗo waɗa ɗum. Kono ko yo tugge e makko fii yo taggo e meɗen enen. Ɓay hiɗen anndi si henndu naɓii mawba haray killi kokko kan anndaaka ka yaarata. Si innaama hay an nelaaɗo. Ko ɗum waɗi ka shirkugol, ko e makko o tuggi. La in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al khasirin. Wallahi, si a shirki, nelaaɗo shirkataa few. Kono ko hattinirde. Idan ɓe wi, si tawi, Alla wi ɗoo, si tawi a jokkii ɓee ɗoo e mbeleeɗe maɓɓe ɗen, a waɗii ko ɓe waɗi kon fii yo ɓe weltano ma. Ɓe duncantaa ma hay huunde telen ka Alla koy. Alla wi non wo tooñooɓe ɓen, hiɓe weldi hakkunde maɓɓe, yoga e maɓɓe no yiɗi yoga, no wallindira, no naɓidi. Kono Alla kanko ko o giɗo hulayɓe ɓen, hulayɓe mo ɓen. Aayeeje wowluɗe fii ɗum ɗen no ɗuuɗi. Nokku goo ko Nelaaɗo tigi, "Qul la attabi'u ahwa'akum, qad dalaltu idhan, wa ma ana min al muhtadin." Wi'u ɓe, min mi jokkataa mbeleeɗe mon ɗen. Haray mi majji, on tumaati, mi wonaali feewuɗo few. So ndaari kala ka julɓe ɓen morti, kala ka laawun sincaa, bakaa ka diina wa'inaa wa diina tawi wonaa diina, on taway mbeleeɗe no ɗon. Ko weli wonkii. Imma ɗum ɗon ko weliri wonkii kin ko tawde intérêt no nder ton. Imma intérêt jawdi, ma intérêt lollugol, ma intérêt teddugol. Piiji sincaaɗi ɗin fof ka diina wa'inaa wa diina, ko ɗum ɗon woni sabu. Jooni non, ɗii feetooji ɗoo no saati, ko feetooji homɓe? Ko feetooji annasaara. Annasara ko yimɓe jokkuɓe diina, iɓe wi ko diina ka Annabi Isa adduno kamɓe jokki. No gasa hiɓe jokki goɗɗum go e Makka, kono hiɓe acci buy e Makka. Sabu na siko kan ɗon diina ɓe jokkuno ka Isa adduno kam, ɓe naatayno ka l'Islam. Sabu na diina Isa kan no noddi kala tawaaɓe nulal nelaaɗo ngal yo ɓe jokku mo, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɗum ari e konnguɗi Isa tigi, alayhi salam. Kono ɓe wi'uɓe no jokki diina Isa, ɓe a chrétien ɓe, ma annasara, ɗi feetoji ɗo ko feetoji yowondirɗi e diina maɓɓe kam. Kamɓe yo ɓe jokku. Ko ɗum ɓe hooli, ko ɗum ɓe gomɗini, ko ɗum ɓe yiɗi. Bisimilla, acca. Diina, neɗɗo doolataake yo waɗu diina. O waɗi hay si a dooliimo, a inni bee o waɗa, imo waawi waɗde ka feeñi ɗon. Kono tawa ɓernde makko nden nannga, diina noon fof ko bee tawa no humi ka ɓernde ga. Hannde no woodi ko wiyetee hurriyatul adiyan, liberté religieuse, fii diina mo bee no faamiri noon wonde ko noon rewirta Allah, mo bee no newnanaa no faamirno yo waɗirno. Ɗum wonaa hannde fuɗɗi. Fewndo Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kanat hurriyatul adiyan ala qadamin wa saq. Fewndo Nelaaɗo meɗen hari liberté fii diinaaji ɗin, mo bee newnanegol yo waɗu diina mum kan hari no dari haa hatti ka haani hattude ɗon no newna. Ko ɗum waɗi ɓay Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o feri o ɓanke Makka, o seenike Madina. O tawno hoɗnooɓe Madina ɗon no ɗon Alyahuuduuɓe. Heno ton almushrikuuna ɓe alaa diina bew. E hino ton julɓe gomɗinɓe mo. Ɓe ari ɓe waɗi miisaaku, ɓe haldi yo ɓe wonu hara hay gooto ɗaɓɓitaali oya, lorraali oya. Mo bee yo jokku ko jokki kon, ko hooli kon. Si juuti laaɓay, si neeɓoyi anndoto ko hombo jogii goonga. Ko ɓaawo Banu Qurayza en firti aadi, Banu Nadir en, ko on tumaati si gere on fuɗɗi. Kono sinaa ɗum hari mo bee no jokki ciifol muɗum. Eɗen anndi Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, ɓaawo o lontike, Qudus udditaama. Laaminooɗo juulirde nden Qudus on, o wi'uno o jonnataa saabi juulirde nden si wonaa lanɗo julɓe ɓen on ari. Junngo e junngo. Iliya. Omar yahuno haa hewti. O ƴetti saabi on, o jonni Omar. Omar jaɓi inni mo bee yo jokku diina muuɗum, men doolata. Men rerɗinay non e ko amen kon. Ko Lislaam on laami, woni hoore, woni supérieur. Kono e nder État islamique on, mo jeyaaka ka Lislaam no waawi wuurude. O waɗa diina makko kan no o faamiri non. Ko woni contribution no woodi. Kanko kadi no woodi ko waɗanta État on. État on no woodi ko waɗanta mo. Ko wiyetee kon jizya. A ittay gokku tun ni seeɗa ni, waɗa ka keesi État on. Muqaabil, État on no hiwde ma, no hiwde jawle ma ɗen, no newna ma e waɗa activité ji e nder territoire l'islam on. Ma a'dalahu, emba l'islam no nunɗi no moƴƴi. Idan, doole waɗanooka ko ɗum waɗi, nunɗuɓe ɓen ka hirnaange, nunɗuɓe maɓɓe ɓen, hiɓe qirriti wonde julɓe ɓen, ɓaawo ɓe udditi Qudus, ɓe hetti, ɓe hebbinaali warngo. Baynama ɓay darati da'iratu, ɓaawo yiltondiroyi haa kamɓe hirnaangeyankooɓe ɓen, ɓe fooloyi julɓe ɓen, ɓe hetti Qudus. Ɓe hirsuno haa ƴiiƴan julɓe ɓen ili, wayi wa siko caangol saali, wa caangol kareni. Naam, ɗiɗo feetooji, ko feetooji maɓɓe. E julɓe alaa haqqe wi'ugol ɓe wattaa. Hay si ko julɓe ɓen wonnoo ko laami, ko kamɓe woni ko fewjata, ko kamɓe jogii Nations Unies, kamɓe jogii Union Européenne, kamɓe jogii l'OUA, kamɓe jogii CEDEAO, kamɓe jogii fow. Diina kan, Lislaamu on, yamiraaɓe yo ɓe haɗu ɓe ya fota ɓe waɗu. Ko bee ɓe wona julɓe, dir aw. La. Kono non, an julɗo on, jogo mabda. No woodi ka Lislaam waɗan ma ciifol boɗewol wonaa ya yawtu ɗon few. Tawtugol ɓe e ɗin feetooji maɓɓe, kafida e maɓɓe welo welooji maɓɓe ɗin, e samakalaaji maɓɓe ɗin, e mbumbaayi wi wongi nder ton ngin, fija jala wi ngin, ɗum ɗon Lislaamu jaɓanaama an julɗo on waɗa ɗum few. Lakum diinukum waliya diin. Onon e diina mooɗon e no faamirɗon non jokkiree ton. Min kadi lan jogii diina an kan no mi faamiri non mi jokkiray non. Wallahu yahkumu bayna al ibadi. Allah ñaawoyay hakkunde jiyaaɓe ɓen ñande darngal ko hombo jogii goonga, o hettay goonga makko kan. Yawma idin yuwaffihimu Allahu diinahumul haqqa. Nden ñande Allah yoɓi yimɓe ɓen diina goonga hakan. Idan, julɓe e ɓe wonaa julɓe no newnaa yo ɓe wuuru nokku gootu. No newnaa yo ɓe golludu fi majalatil hayati. Yo ɓe golludu ko yowondiri e fii ngurndan ɗan, intérêtji ɗi ɓe kafi. Hiɓe waawi njulodugol, ɓe waawi waddugol usine, ɓe waawi waddugol jardin, ɓe waawi waddugol mahudugol e établissement. Ɓe waawi kafugol ɗiɗo fof, intérêtji wonɗi hakkunde maɓɓe ɗi. Oɗa yeeya, oɗa o sooda, oɗa sooda e juuɗe oɗa, oɗa luwina oɗa, oɗa luɓa oɗa, oɗa ɗinno nafooreji, almanafi'ul mutabadala allati la tu'assiru fil aqida, masmuhum biha fil islam. Ɗum ɗon Lislaamu on haɗa no newni. Ko waɗi Allah nde o tagi ndi leydi ɗo, o wi'aali ko gomɗinɗo jokkuɗo diina selluka kan tun wonata ka hoore leydi ɗo. O waɗu leydi ndin fii ɓiɓɓe Aadama ɓen fow. Mo bee yo jokku no faalira non. Mo bee ko yanganii kon o hettoyay. Idan, hakkunde men enen julɓe ɓen e ɓe wonaa julɓe ɓen, ɓe en kafa diina ɓen. Si tawi hewti ka telen diina, ida kana almajalu majala dini, majala ibada, majala aqida, falahum dinuhum walana dinuna, wala yajuzu lana an nankharita fi silkihim wa an nusharikahum fi a'yadihim wa fi marasimihim wa mawasimihim. La yajuz. Ana la adri hal hum yusharikunana fi a'yadina, sawa'an sharakuna hadha hum wa sha'nu. Si tawi hewti ka rewgol Allah, tawi ko dewal, tawi ko finde, tawi ko ɓattorgol Allah, ɗo dagaaki ka tawten ɓe e nooneeji no ɓe rewirta non Allah kamɓe, ka diina maɓɓe, dagaaki few. Ko ɗum waɗi Imaamu Ahmad, Laawol kisal ko laawol peewal. O lanndaama fi riwayat Muhanna, filla e Muhanna filli e makko, goɗɗo lanndii mo, hal yajuuzu mushahadatu a'yadi nasara? Fa qala la yajuuzu bal yahrum. Wastadalla bi qawlihi ta'ala, "Wala yashhaduna az-zura, wa idha marru bil-laghwi marru kirama." Indama madaha Allahu ibadahu, wa kana mimma imtadaha bihim annahum la yashhaduna az-zura. Wa haula'i tuqusuhum wa khuza'bilatuhum zur, li'annaha mabniyatun ala al-hawa, lam tubna ala aqidatin wala din. Kanko Imam Ahmad, ɓay o landama ene no dagi ka julɗo tawe ɗi feetoji ɓe wona julɓe. O maaki dagaki no harmi ka julɗo tawta ɓe wona julɓe ɓen e feetoji maɓɓe ɗin. O dallinori, o wi'i julɓe ɓe Allah manti ɓen, o wi'i ko ɓen ɓe seedata ko tawataake ka fenaande waɗete. La yashhaduna zura, shahida ash-shahid ko tawegol. Sa ari a tawama hunde, inna ana shahid. Ko ɗo itta kadi seedagol, ko wonde aslan hiɗa andi, imma a yiiru gite ma hiɗa tawa ha waɗi, ma ko hoolaaɗo yeeti ma wa'i wasi tawi a tawa. O wi, Allah wi dagaaki ka ɓen julɓe ɓen, gomɗinɓe ɓen, ɓe o manti ɓen, ɓen ɗon ɓe tawataake fenaande, fefindaande nden, ko moƴƴinaa, ko inventa, ka ɗum waɗete. Si ɓe rewi ka sama kala wi e puyndan e pagaay wona e waɗeede, ɓe rewa tawa wurin hakkitande maɓɓe alaa, ɓe jokki ciifol maɓɓe. Imam Malik, rahimahullah, o lanndama, ko honɗum woni ñaawoore tawtugol ɗi feetooji ɓe tawata wona julɓe? O wi'i, si tawi feetooji maɓɓe ɗin na yowondirɗi e diina, o wi'i, miɗo añi, akrahu, miɗo añani julɗo ka o tawta ɗin feetooji. Amma si ko feetooji mahiiɗi e diina, wano o 24 e 31, o wi'i no harmi ka julɗo tawe ɗum ɗo. E noone o e tawegol ngol. Tawegol ngol na ɓe immo, on tigi immo yaha, o tawoya ka ɓe woni ton, si ɓe amay, o amida e maɓɓe, ma si ɓe jaaray, o jaarida e maɓɓe, ma si ko ka cewciru ɓe ñuncoda ton. Na ɗum non tun. Al musharaka, kafudugol e maɓɓe ngol, no waawi hara ko préparation, no waawi hara ko weltaare. O 24 e 31, mo mooranike fii ɗum ɗo, haray o tawtiiɓe. Mo fembanike fii ɗum ɗo, haray o tawtiiɓe. Mo ño'anii ɗum ɗo conci, haray o tawtiiɓe. Mo paranii ɗum ɗo suudu, haray o tawtiiɓe. Mo defanii ɗum ɗo ñiiri, haray o tawtiiɓe. Mo moƴƴinii ɗum ɗo carte invitation, haray o tawtiiɓe. Mo waɗi ɗum ɗo taaba waɗi fleurji, wi'e, bonne année, haray o tawtiiɓe. E noone wo ko o waɗi nden ñande, fii nden ñande, tawi o waɗaano ɗum hanki, o watta ɗum janngo mum, fagadi sharakahum, haray o kafidi e maɓɓe. Nde ñande julɗo on no foti e wonde, no o woowi wonirde non e balɗe ruttude, no wonino non e 23, no wonino non kadi e 25, 24 kadi ko non. Ka 31, no wano non 30, e no wonino non le premier, yo taw hara ko non kadi o woniri le 31. Walakin hadatha al aks. Fa inna kathiran min al muslimin, la siyama al shabab, qad yankharituna fi hadhihi al a'yad wa yusharikuna, bal yataqaddamuna alayhi fi shurbi al khamri wa fi al isti'dadat wa fi al raqsi wa fi al farah wa fi kulli al madahir. Kono ko honɗum waɗi ko contraire ko wiɗen kon, ko julɗo on hanuno kon, no hanno wa'ude non, ko contraire muɗum fewndi hande e julɓe buy. Tentini ka sukaaɓe, woni ko sukaaɓe sonnaaɓe, woni ko sukaaɓe duhiiɓe ɓen. Taway wurin hiɓe wakkili hiɓe wakkili fii ɗi feetooji ɓuri ko hay ɓeya ko wakkili ko. Ka preparagol no ana ɗum compleji, soodano ɗum paɗe, fembano ɗum pembi, moorano ɗum morɗi, moƴƴintinna hoore muɗum, maquillage e kaleeji e ɗum ɗo e ɗum ɗo e jabe e moƴƴinte kon fow. Ka annetee ton, e ka yaretee ton, e ka fijoytee ton, e ka paayaagu, e ka samakalaagu. Taway wurin fayda ɓeya heɓataa hay ka lincitoo. Bal ɓe wullitinoke. Ɓe inni o, julɓe ɓen alaa e accude ɓe heɓa beere ko ɓe yara nden ñande. Ɓe yaray fof ɓe ɓirta. No hulɓini. Wallahi mo yalti nden ñande, 24 ma 31, o darike. Yaltuɗo wosi ko jiwo ma, sagatani ko honno wiyeteɗaa? Ko Amadou, ko Mamadou, ko Ali, ko Omar, Aboubakr, ko Saad, ko Said. Si ko sonnaajo, ko Khadija, e Aisha, e Hafsa, e Zainab, e Maryam. Wa halumma jarra. Wallahi, si tawi julɓe ɓen fof jooɗike ka cuuɗi mum, le 24 et le 31, hara ɓe yaltaali. Pagaye watta, dégâts watta, warindiro watta, accident ji watta. Ko waɗi yaltoɓe ɓen ɓe yonata hay 1% e ko wonno yaltude kon. Ɓe tawata concerné ɓen, chrétien ɓe ɓen, e nder yaltoɓe 24 e 31 on, yaltoɓe ɓen chrétien ɓen yona 1% e maɓɓe. To saddiguna ni? La'allani akhta'tu. No gatara mi falji. Kono mino taññini. Mi ala ihsa'iyat daqiqa, mi ala ton, mi konta kontore, tawa ko tout juste, kono mino taññini. Nde wonno leydi ndin ɗo, julɓe ɓen no ƴetti ko fanti o 95%. Luttuɓe ɓen on 5% no waawi waɗde mouvement mi wongi e waɗde ɗo ngin 24 et 31. Ngi gidi gidi wi, nde himbiri gigire. Oye. Ka raɓɓiɗi toon. Julɓe ɓe, julɗo on no foti anndude taw ko honɗum diina makko kan, ko honɗum newnani mo, ko honɗum woni diina makko kan newnanaama. Ko ɗo ella on, ko ɗo woni, ko ɗum waɗi Imamu Suyuti, laaran o baliya, o albala'u, wona hannde o fuɗɗigoy. Fayda ko sinci o albala'u hakkunde julɓe ɓen, ko ad-dawla al-Fatimiyya. Ko dawla Fatimiyankooɓe ɓen, askintiniiɓe e Fatima, Ubaydiyuna wonnooɓe Misra ɗo. Neeɓiigoy ka qarnu rabi, ko ɓen mawnini fii o 24 e 31 feetooji Annasara, tawi lanɗo julɓe ɓen on tigi, hooreeɓe julɓe ɓen, ɓe finansay fii ɗum, ɓe daroto fii ɗum, ɓe publicitay fii ɗum, ɓe mawninay fii ɗum. Ko on tumaati ari haa kamɓe kadi ɓe innoyi jooni, ɓay hiɗen mawninde fii ko ɓe ko ɗum no hittiri nii, ɗum no mawniri nii, no gidi gidi neɗa nii, nulaaɗo maɓɓe on ɓuraa nelaaɗo men on. Enen kadi waɗanen nelaaɗo men on, o jibinegol, feeto jibinegol. Ko on tumaati o mawlidu kañum kadi fuɗɗigoy. Idan, ɗum ɗo ko huunde ko shay'un yu'tabaru dakhilan. Ko huunde arnde ukkitii e nder lislaamu on, hari ɗum alaa. Eɗen anndi Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum." Mo nanndintinnike e yimɓe, hadis sahih, hadis on no ka Sunan Tirmidhi, no ka Ibnu Majah, no ka Sunan, Musnad Imam Ahmad, ka Sunanul Bayhaqi, ka Sahih Ibnu Khuzaima. Hadis on no selli. "Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum." Mo nanndintinnike e yimɓe, haray o jeyaama e maɓɓe. O jeyaama e maɓɓe honɗum? Wonaa wonde maare ko ƴiiƴan nan o jeyaa e maɓɓe maa couleur on. Haray o ƴettii ñaawoore maɓɓe nden. Hiɗen anndi Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam himo yiɗuno lunndaade lunndiiɓe diina ɓen. Ko ɗum waɗi, ɓay o feri, o ɓaŋike Makka, o seenike Madiina, tawi on tumaati ko Baytil Maqdisi fewtete juule. O torino Allah moodi yo Allah okkor mo nokku goo ka o fewta o juula, hara naa ka ɓeeɗa fewta juula ɗon, ta ɓe fewtu nokku ngootun ye. Haa Allahu yamiri mo yo fewtu suudu Kaaba. O juuldi e paɗe, o inni, "Sallu fi ni'alikum, sallu fi ni'alikum wa khaliful yahuda." Juuliree paɗe mon ɗen, juuliree paɗe mon ɗen, juuliree paɗe mon ɗen, lunndoɗon alyahuuduuɓe ɓen, ɓe juulirtaa paɗe maɓɓe ɗen. Seede mo yiɗunoo lunndagol ɓe. O wi'i kadi, "Waffiru luha wa qassu ash-shawariba, wa qassu ash-shawariba wa'fu luha wa khalifu al-yahuda." O wi'i, "Fembe sunsunngooji ɗin, acciton waare nden, lunndoɗon alyahuuduɓe ɓen." Ɗum ɗoo no holli wonde mo yiɗunoo lunndagol ɓe. Kono jooni fii on enen doga ɓaawo maɓɓe. Li annana nash'uru bin naqs wad da'f wat taba'iyya. Ko waɗi enen hannde en anndi ko en lo'uɓe, ko en waawaaɓe, ko en iwtirɓe ɓaawo, ko en bukkol. Hiɗen felliti wonde en gasataa wuurude e ɓaawo maɓɓe. Ɓe ɓuri en ka jawle, ɓe ɓuri en ka laamuuji, ɓe ɓuri en ka technologie, ɓe ɓuri en ka fii ngurndan aduna ɗoo. Ɓay ko ngurndan aduna ɗen ɓurani ɗuuɗuɓe ɓen e julɓe ɓen hannde. Naam, ka raɓɓiɗi ɗon ka lannoode, kala feeto, julɓe ɓen ko ɓe mari ko feetooji ɗiɗi. Ɓay Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, o seenike Madina, o tawno ɓe waɗa feetooji buy. O wi'i, "Allah lontinanii on ɗii feetooji ɗi wonnoɗon e feetude fof, feetooji ɗiɗi pet. Iidul Fitri wa Iidul Adha." Julde suumayee nden e julde donkin nden ko ɗee ɗoo ɗiɗi pet julɓe mari feeto. Ngon feeto ɗon ko weeɓutugol welo welo, fijindaaru dagiindu, fowtingol wonkii mun kin seeɗa, ɓaawo ɗii ɗoo ɗiɗi non ko arata ko battane dewe jokkondirɗe sattuɗe mawnuɗe. Hol Lislaam on kañum kadi no yiɗi neɗɗo on fowtina wonkii mun kin seeɗa, o waɗa fijindaaruuji dagiiɗi. Ko waɗi, ko ɗum waɗi nden ñannde no dagii ka on tigi ɓornoo conci labaaɗi o yalta, no dagii fijindaaru dagiindu ndun wano cippirgol, wano eɓɓindirangol kaafaaje, holla karate e diwgol e waɗa kung fu, waɗa hocco cikko, sifan ɗum no fof no dagii. Feti yoro en noon na yo tawe toon dey. Idan julɓe ko ɗe ɗiɗo feetooji ɗiɗi mari. Dagaaki ka tawten ɓeeɗa, sabuna mo wona julɗo on, an a wonɗo julɗo on, no wiiruɗen ni, hiɗo waawi naɓudude e maslahaaji kafaaɗi ɗin fow, ko yowondira e diina kon. Kono giggol ka nder ɓernde e walaa on, hubbul qalbi la yakunu illa lil muslim. Limadha? Li anna ar-rasula sallallahu alayhi wa sallam yaqulu, "Al mar'u ma'a man ahabba." Giggol nder ɓernde. Suɓu ko hombo yiɗata ka nder ɓernde ma, tawa ɓernde ma nden no dogi, no yanoya e on ɗon, si o, kala ko waɗi mo tawa no maapin ma, kala ko o heɓi tawa e moƴƴereeji tawa no welma. Hiɗa daranii mo, hiɗa yiɗi mo, hiɗa wowla fii makko, hiɗa cooba mo, hiɗa towna mo. Himo hoɗi ka ɓernde ma. Suɓu dey. Sabuna mo waɗuɗaa ɗum wo ka wonkii maaɗa ñande darngal ka on ɗon daroyo, an kadi ko tawa ko ɗon daroytoɗaa. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñande goo, goɗɗo ari lanndii mo, o inni, "Nelaaɗo, mata sa'a? Ko honde darngal ngal darotoo?" Nelaaɗo deƴƴiti. O anndaa. Si neɗɗo lanndaama ko o anndaa, Wonde o fankay taw o miijito. Woni seeɗa kadi o inni, ene Nelaaɗo, mata sa'a, ene ko honde darngal daroto? Koni ko ammi lanndi. Ɗo tawi be Nelaaɗo maaka hannde kadi. Be o rewasira. O inni, "Maza a'adatta laha?" Ko honɗum maranɗa ngal darngal? Si goɗɗo lanndike ma ko a annda, an kadi lanndu mo e nder jaabawol ma ngal, lanndu mo ko o annda. O heɓa ko o hilno, o heɓa an kadi ko hilnoɗa. O wi, ene ko honɗum heɓolanɗa ngal darngal? Ko honɗum préparaɗa ngal darngal si ngal ari? Wona lanndagol tun ko honde hoɓɓe ɓen seenoto, ene hewti ka ɓe seeɗo tawa mara hay huunde, na ka ɓe weera, wona ko ɓe ñaama. O inni, "Ma a'adattu laha min kathiri sawmin wala salat, aw min kathiri amalin, walakinni uhibbu Allaha wa rasulahu." Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "Al mar'u ma'a man ahabba." O wi'i, Nelaaɗo, mi heblanaangal darngal dey julde ɗuuɗunde ma korka ɗuuɗuka. Riwaya goo wi'i, mi heblana darngal ngal dewe ɗuuɗuɗe. Kono noon, miɗo anndi huunde wootere. Miɗo yiɗi Allah e Nelaaɗo. Ɗaɗo maaki a heɓi buy. Ñande darngal neɗɗo ko wondoyta ko ɓe yiɗunooɓe. Ha, Allah waɗu hara ɓe yiɗɓe ɓen ko moƴƴuɓe. Ko ɗum Anas o wi'i, gila men naati l'islam, gila men welti fi naatugol l'islam, men naati ka l'islam, men weltiri ko ɓe naati ka l'islam, ko men heɓaali ko weli men, wa nden ñande. Ɓay men anndi meɗen yiɗi Allah, meɗen yiɗi Nelaaɗo. Men jortike wonde ka men immitoyto ɗon, hara meɗen wondi e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko menen immindinnoyte, yo Allah immindinno en enen e makko. Allah ɓay alaa ko ronkuɗa. Allah waɗoy men e ley ɗowdi danki ma kin ñande, ɗowdi alaa sina nden ñande. Allah waɗu men e nder ɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam tefanoyta ɓen yawmal qiyama, hara ɓe naataali yiite few. Allah bakidiro men menen e nulaaɓe ɓen, e yamɓe shahidi ɓen, e goonguɓe ɓen, e yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Hara ko ɓen ɗon bakidiraɗa, men immudo e ɓen ɗon, men wonda e ɓen ɗon, men reguppe e ɓen ɗon, hara na bandiiji ɗi dey Allah. Wona Firawna en, wona Amana en, wona Garuna en, wona Iblisa en. Haray ka timmode ɗo, sukaaɓe ɓen yo ɓe wattan fondo. Ɗi feetooji ɗo, sen ndaari albala'uuji ko woni e waɗde e ɗi kon, yimɓe ko woni e luttude e ɗi kon, no jeyaa e kata e albala'u e timmoode bonde, mayde argol tawa goɗɗo ƴetta wonki makko kin tawa himo siŋondiri e bakkaat o. Wa huwa mutalabbisun bil ma'siya. Himo ukkondiri e bakkaat on, himo naati e bakkaat on haa muti. Mayde nden arana mo ɗon. Ɗum ko kata, ko jarrabuye, yo Allahu dandu en ɗum. Ɗum noon Allah dandi ɗum hebbugol wosi ko haɓɓi koy. Wonaa yen wii tun yo Allah dandu, yo Allah dandu fanke. Ko be on tigi waɗa sabuuji no daɗirtee non. Aray, no mi inniri non, fii wi'ugol ko rentinɗe yimɓe ɓen wota ɓe feetu e ɗii feetooji ɗo, yo ɓe accu joom feetooji ɗin feeta. Mo bee yo heɓu hakkil jooɗo ka muuɗum. Ɗon ɗo tindina wonde enen julɓe e ɓe wonaa julɓe en gollidataa. Kono noon ka diina, mo bee yo gollan hoore mum nani. Mo bee yo geran hoore mum ka diina. E alhaaliiji aduna ɗin no tawruɗen no gasa naɓireede o, naɓidireede o yo naɓidire. Ella alaa e muuɗum. Diina Islaamu ko diina neweende, ko diina yurmondiral. Diina yurminka hay mummunteeji ɗi. Bal diina yurminka hay leɗɗe ɗen, hay leɗɗe ɗen a haanaa soppugol ɗe tun ni nala ni a alaa haaje mum. Kulle ɗen a haanaa wargol ni tun, fii tun yo maayu. Moodi ka diina ɗo ka teddina neɗɗo dey. Mo sikki won diina Lislaamu ko diina, diina Lislaamu selluka kan dey. Lislaamu o no ronditanta ko julɓe ɓen faljereeji maɓɓe ɗin. Si julɗo o waɗi bone, bonnere. O faami lislaamu faamu bonɗo. O waɗi ella, ɗum tindinaa wonde ko diina kan woni moƴƴaa. Naa diina kan dey, al islamu la yatahammalu akhta'ana. Lislaamu ronditantaako en faljereeji men ɗi. Fii a faama lislaamu faamu bonɗo, a yahi a pratikiri no kaaniri. Yo wi'e ko an woni faamaali, ko an woni bonɗo on, diina kan kan no moƴƴi. Taalimaatji wonɗi ka diina, ko diina kan yamiri kon fof ko ko moƴƴi. An non anndi ko honɗum watta. Fii julɗo on woni bonɗo, ɗum bonnaa lislaamu on few. Ko ɗo non yimɓe ɓen ronki faamude. Wota humindire, diina kan ta humindire e neɗɗo on. Ko haanunoo kon non, ko julɓe yo wonu moƴƴuɓe, yo ɓe wonu nunɗuɓe, yo wonu yurmeteeɓe, yo ɓe wonu annduɓe ko haani waɗde e ko haanaa waɗde. Kono si ɓe ronkoyi faamude ɗum ɗon, ɓe waɗoyi ellaaji ɗin, ellaaji ɗon ko kamɓe ɗi yiltotoo e hoore muɗum, wonaa lislaamu on. Hara en torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah hiw en. Yo Allah hiwan en diina men kan. Yo Allah hiwan en finde men nde. Yo Allah waɗu en julɓe moƴƴuɓe, hattooɓe ka haani hattugol ɗon. Hara en yawtaali keeri ɗi. Ɓe wonaa julɓe, yo Allahu fewnu ɓe, naada ɓe ka lislaam. Yo Allah okku lislaamu doole. Yo Allah okku lislaamu fewjoore. En torike Allah kala wonɗo e haɓde lislaamu, Allah ta o foolu. En torike Allah ayɓe lislaam ɓen, Allah ta ɓe foolu. Yo Allah ɗanni gereeji ɗin kadi huɓɓi toon fof. Yo Allah hiw ƴiiƴe julɓe ɓen. Yo Allah ittan en albala'uuji ɗin e nambaraaji ɗin e tampereeji ɗin e ɓitteendeeji ɗin. O lontina ɗum yaajeende e neweende e ɓuttu e teddungal. Haray ka lannoode ɗo fahim mi weltano mawɓe nokkuure nden ɗo. Ɓe newnugol ngal tummbondiral ɗo waɗee ɗo. Mi weltano organisuɓe ɗum ɗo ɓen. Yo Allah waɗu barki e maɓɓe, yoɓa ɓe njoddi ɓurndi mawnude. Mawɓe ɓen ka nokkuure ɗo e almaami ɓen fof e autoritéji ɗin fof e karamokooɓe seeniiɓe ɗo sembini toolannde nden, ɓe jarnaama, ɓe weltanaama. En torike Allah en fof yo Allah yoɓu en ko ɓuri moƴƴude, o hawta en ka aljanna ɓurɗo toowude. Haray si tawii faljere waɗi e yewtere nden ko immorde am min, mi torike Allah yo Allah yaafo lan. Haray wonaa Allah falji, wonaa Nelaaɗo falji. En torike Allah yo Allah taw hara ko mi wowli kon ko haani wowlude, yo taw hara no kadi mo faamiri no haani ɗon faamirde non. Ko taw hara ko sabu Allah woni ko wowlirɗen, woni ko tummbondirɗo fii mun ɗo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyin amin. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.